Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ɓeɗe ngari jokkude windande meɗen. Hande jangaten ko wasakhun. Wa wasakhun hoɓɓaɗo wa sa khun kañum za za'a zun kaɗen ɗo. Hande en jangi karfeje jeegom. Za a zun za'a zun. Koɗo wowɗo kala ko fati e jeegom ko wowiyete. Sareedu ko capanɗe jeegom limata nani. Hay hatungu limata ko temedde jeegom nani. Gasi hankadi ɗo ganda ɗum jalta e majjere nde. Ɗo woni wow ɗum limata, ɗo woni sareedu ko ɗum limata, ɗum woni hatungu ko ɗum limata. Gasi hankadi a andi temedde jeegom ummora bange nano, temedde jeegom woni ha, sareedu ko capanɗe jeegom nani, wow ko jeegom nani. Gasi a sirte majjere nde mbaɗani adema jiɓade malloma peccaɗo mbaɗani ɗo temedde jeegom woni hao, sareedu ko capanɗe jeegom nani, wow ko jeegom. Ɗo ɗiggi ganda kañum wiyete wasakhun. Gasi a settiɗo garna za'azun zayyin ko jeeɗiɗi, ayna baaliɗo capanɗe mbiya jeeɗiɗi. Ayi capanɗe jeeɗiɗi nani. Zadel ko temedde mbiya jeeɗiɗi. Ayi nani. Ayi gasi joni noon ngara mbaɗa zayyin nani, mbaɗa aynu omoni, mbaɗa zadel omoni. Gasi on saha noon zayyin ko ga heedi, ayno ko ɗo woni, zadelo ko ɗo woni ɗum zadel. Joni noon saɗa winda adoro ñaama faya nano, saɗa winda limore nde adoro nano paya ñaamo. Gasi a tongi ɗum. Wadde ɗo mbiyata ko temedde jeeɗiɗi woni zadel, capanɗe jeeɗiɗi woni ayna baaliɗo waɗantiri ɗo. Zayyin woni jeeɗiɗi. Gasi a andi hen kadi karfaje ma jeegom nanɗon a heɓi wow, a heɓi sareedu piccuɗo, hatungu piccuɗo, a heɓi zayyin ayna baaliɗo piccuɗo, zadel. Lesto ko limore. Wadde ɗo mi anda no wiyete ko za'azun tongiranmi ɗum, ko za'azun tongirte. Za'azun za'o jeeɗiɗi, ayno capanɗe jeeɗiɗi, zadelo temedde jeeɗiɗi. Wadde nan ɗo kañum woni za'a zun
zayyin jeeɗiɗi ayna baaliɗo capanɗe jeeɗiɗi zadel temeɗe jeeɗiɗi hankadi alluwal ngal ɗo mi tongima hen mi andi wasakhun za'azun wasakhun mi andi wow soreedu khatungu peccuɗo za'azun mi jangi hen zayyin ayna baaliɗo zadel lesto sernda dow to ko bindol ngol no windirte wasakhun za'azun ganon ceernda mbaɗa wowo bange soreedu bange khatungu bange asire waɗi cile za'azuno zayyino mbaɗa bange ayna baaliɗo piccuɗo mbaɗa bange zadelo mbaɗa bange hatta hofsirinji gotum nan ko gotum mbasa jiiɓade hen ɗo woni wowo ɗo ɓe certi nani ko ɗo ɓe certi nani ko ɗo ɓe certi nani wow woni jeegom soreedu capanɗe jeegom khatungu ay peccuɗo temeɗe jeegom ɗone ko zayyino woni jeeɗiɗi ayna baaliɗo capanɗe jeeɗiɗi zadelo woni temeɗe jeeɗiɗi ɗum artigal siga wow jeegom soreedu peccuɗo capanɗe jeegom khatungu peccuɗo temeɗe jeegom zayyin jeeɗiɗi ayna baali peccuɗo ay capanɗe jeeɗiɗi zadel temeɗe jeeɗiɗi kaɗen ɗo ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeewa bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma walluma ha jiiya lawol adayamon walluma noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li keɓa whatsapp men ngara jokken jangde kalɗa sarɗeji ɗi belima min nannoma a yiɗa mi waccuma ndeeƴa yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah won gonjiɗo nder bawal ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam